Khibar Bougawa Gao, c'est une information très urgente. L'État mauritanien a décidé, les autorités mauritaniennes ont décidé de retirer l'autorisation qui a été accordée par le Hakem de 5e au groupe de Diam Tekki pour la sortie de leur album demain le 5 mars. Pour la simple cause que Diam Tekki a fait un titre d'album qu'ils ont appelé 30 ans. 30 ans avec des cordes, avec des gens pendus, de 1 à 28 en hommage aux 28 soldats qui ont été pendus à Inal en 1990. Diam Tekki ne s'est jamais caché pour son engagement. Et aujourd'hui, l'État mauritanien nous interdit de faire un concert où on parle des événements de 1989. Parce que la réalité, c'est quoi? C'est que les autorités sont en train de se préparer à aller dans la vallée et de parler avec les orphelins et les veuves pour pouvoir les faire taire sans ouvrir un dossier d'enquête. Musidɓe tedduɓe heeɗiɓe randaɓe gurdam bandiraɓe lalloɓe nder sen men Tiitoonde TV en garti nde tawno eɗen gandi ko ɓuri jojjude e nder oɗo saaha ko concert jogornoɗo wadde le 5 mars toon to arena mo Sebha. taw noon jogorno wadde ɗum ko ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko révolutionnaire uji, ɓen ɓe gandanɗa hoorema ko saliɓe ha joni yaw yiɗɓe yo potal wood e nder Mauritanie ko ɗum wonno haare mumen, ko ɗum wonno fandare mumen, kadi ko ɗum woni haare mumen ha joni, kadi ko ɗum woni fandare mumen ha joni. Woni groupe rap biyeteɗo Diam Tekki. Mboɗo heewiɗo noon eɗen gandi dondiɗo bone wawa weldude e tekkuɗo jaam. Laamu Mauritanie ko bone roodi. Diam noon Tekki ko jaam. Ne tawno ɓe mbiyani wonde ngare ha kaɓeɗen, ɓe mbiyani wonde ngare ha ngujju en, ɓe mbiyani wonde ngare ha mbaɗen ken potani wadde, ɓe mbi wonde ko yo potal wood e nder Mauritanie boɗejo e ɓalejo ho ponde. Gileɓe puɗɗo hayɗo ñallal hande ngal ko ɗum woni haare mabɓe. Kono noon eɗen gandi goonga e fenade mbawa weldude nde tawno jiida kirol, jiida laabi. Jamminen enen fof eɗen gandi ko goonga waɗi ɗumen ɗo. Jamminen wona intérêt posuji men mbaɗirani musique pour wonde yo dañ tan kañumen ne posuji men kewiri fof ene moƴƴi. Hay sinno so tawi wona hare walla hay sinno so tawi wona yoltude hujjaji kañumen mbaɗiri ɗumen tan wonde ko yo ngollo e nder ɗen ɗon golle yo keɓen hunde so wontino ko ɗum mbaɗandi ɓe gummata ko Mauritanie ɓe paya toon to Belgique. So ɗum ɓenni eɗen gandi mboɗo heewi wiide wonko neɗɗo awata fuɗa hay sinno so tawi o ummima ɗon ɗo awnoɗo ko awi ko koko layata tan, ko ɗum woni ko Diam Tekki en ko. Wonde ɓe ladde duuɓi sappo haɗani hande ko hande public maɓɓe ɓuri horsinde ɓe, ko hande public maɓɓe ɓuri yidde ɓe, ko hande ɓe ɓuri wattorede e nder Mauritanie. Firti wonde kala ko juuti Allah ne wela, kono gonga ene tawa wadde ko maɓɓe ko gongare gonga. Kono noon holko tagi laamu Mauritanie rokka Diam Tekki autorisation le 5 pour yo concert o wawa wadde. Diam Tekki en ngara jaɓɓe jaɓɓugal pongal hono ni hen e nder oɗon tuma kuppa biyeji mumen plus de 7000 km gummo hakkunde continent e continent ngam ala ko heddi so wona ene poti waddude rencontré e fansiji mumen beltina ɗumen sorti album mumen. Ɓe mbiya tati memata jeenayi ɓe mbaɗa récupéré autorisation oɗon ɓe mbiya wonde ko onon concert wawata wadde. Firti wonde ko Diam Tekki kam ɗo laamu ngu wattuno e maɓɓe hakkille ɗo ha hande ko ɗon laamu ngu watte e maɓɓe hakkille. Firti wonde e nder Mauritanie ɓe marki hen empreinte maɓɓe ne tawno woni wonde konunke ko darade haɓede habrede sababude yo hujjaji jolto donka nde ɗon hare continent aɗa haɓe ha ɓen ɓe kaɓannoɗa mbasa hejjude mumen e nder leydi ndi e nder oɗon tuma. Dans ce cas mbaɗa feere fof jalta leydi ndi ne tawno eɓe gandi wonde so tawi on jaltani leydi ndi kamɓe ɓe dañata deyre, ɓe dañata koɓe jinno ko. Ɗum noon ko ɗum woni ɓe ɓokki on jaaɗon. Kono noon onon fof e wonde worɓe, onon fof e yidde Mauritanie, onon fof e salade yaware, onon fof e yidde potal ne jaaɗon jooɗiɗon toon mbiɗon wonde sondu woni ko dow kono hakkille mum woni ko less.
ne ñamate ko ñamate ko e ko yarate ko fo ne tawno ko les tawete wona dow tawate mbiɗon wonde on gartat hay sino so tawi wonde oɗon udde oɗon mbaɗe e geƴƴalal mbiɗon wonde on gartat hay sino so tawi wonde oɗon kirse mbiɗon wonde on gartat hay sino so tawi wonde oɗon gañe mbiɗon wonde on gartat hay sino so tawi wonde oɗon dutte wadde noon yidde leydi mum yidde jeunesse leydi mum yidde potal e nder leydi mum wonde konunke wonde patriote yona ɗo kono noon mboɗa andi woni ni fansiji ɗi mettere woni ni kala biyo wimi e mbimi e mbimami lallowo e nder Mauritanie hay ko takki ɗum e ko taari ɗum mettere ngam wasde on juude ne tawno won ɗomɗonoɓe yiide on e dow sen ne tawno yiide on e dow sen ko yiide konunkoɓe yiide révolutionnaire uji yiiɓe yimɓe finɓe findinoɓe ɓen ɓe gandanɗa hoore ma ko kañumen woni ɗaniɓe e dow sen ɗum ɗo noon fotani wonde mon bettere sabu ɗum wonani amen bettere ne tawno titre album mon o ne gaddirɗon mo ni e miijo mo jogiɗen hen ko e kadi wonde on révolutionnaire wonde on aussi visionnaire uji mbawɗon miijade hono ngoɗo miijo mbaɗon koye mon pandi woni kaɓɓon ɓoggi e leɗɗe daaɗe mon oɗoni belta ne ɓen ɓe gandanɗa hoore ma hande hay goto haalata haala mumen e nder leydi Mauritanie kala kalɗo sa renaki wonde mbaɗeɗa e nder geƴƴalal kala kalɗo sa renaki gurdam ma tehma e nder Mauritanie onon noon mbiɗon wonde ko onon daroto kalon kaɗon haala mbaɗɗon affiche pattam lamijo pilpilto nder windere kala jiiɗo ɓerde mum bonat kala jiiɗo andat wonde tigui potal ala e nder Mauritanie kala jiiɗo andat wonde ɓaleɓe ko toñaɓe e nder Mauritanie mbiɗon noon oɗon mbaɗa rendre hommage tuggude tan goo baranoɗo ha fayi nogas e jeetato waranoɓe toon to Mauritanie on ngari aéroport koɓe cikkano ko ɗum woni koɓe jii kamɓe ɓen ɓe gandanɗa hoorema woni gouvernement Mauritanie fuul jaɓɓiɗo on o ne tawno kon parnorɗe oɗon beeli jibinde ñande bone dawi kono oɗon beeli jibinde ñande jaam dawi ɓe kolliti wonde garal mon ngal wona hunde nde ɓe jaɓɓi kamɓe e nder koye mabɓe ne tawno ɓe cuusa on haɗi ɓe suusde on noon gonɗon koye gonga ne tawno gonga e fenade ene cirti fenade ñalla dogde duuɓe kiitale gonga wiye guirñat lawol gotol hono hojom hawre fenade felmo ɗum te kala ko ɓuurma doole so jooɗima e reedu ma ummotako so tawi noon gonga ene ƴeewe Mauritanie onon kam koye gonga jeeyɗon so tawi noon fenade ene ƴeewe e nder Mauritanie kala mo yi goto e nder gouvernement Mauritanie yo jaggo wadde noon jammin tekki en ko fotɓe waɗede soutenir koɓe fotɓe wattede hakkillaji oɗo album o foti ko filtodirde windere oɗo album o foti ko yaltinde disque d'or ene wawi wonde wadde noon wona Mauritanie naɓe tan poti sodde oɗo album kala jiɗɗo potal aɗa foti sodde oɗon album kala jiiɗo wonde tigri kala ganduɗo wonde leydi mum ene waɗi dictature aɗa foti sodde oɗo album kala jiɗɗo andude aussi histoire Mauritanie na yaari ɓen ɓe gandanɗa hoorema hande ko babiraɓe mumen mbarano ɓen ɓe gandanɗa hoorema hande ko mamiraɓe mumen mbarano e nder oɗon tuma ene donki andude holno hunde nde yaari kala jurnitiɗo oɗon album ma taw ɗum hen nde tawno wiide komi révolutionnaire tagani neɗɗo wonde révolutionnaire ala ko ma bittana leydi ma ganda ñoh gonɗo e nder leydi ndi ni jamin tekke en gandiri ni e nder oɗon tuma ne mbawa darade darde no ɓe dari nde donc nak machallah eɗen mbiya mention spéciale e jammin tekki ɓe mbaɗi marqué empreinte maɓɓe e nder rap Mauritanie kono kadi ɓe mbaɗi marqué empreinte maɓɓe e nder histoire Mauritanie fof ne fotiri jammin majjata mayata ha aduno firto ne tawno ko nafa yetti guurɗo ko nafa wayata mayɗo ko nafa yewnata ɗanniɗo kono so neɗɗo nefata naflata kanko e nefa foti walla hay dammol ɓuuri mo ne tawno dammol so haminino hay seeɗa ñaame kono neɗɗo ñametake yartaki sohla e makko tan ko golle balle ɗum noon vraiment mes frères vous êtes des fiertés vous êtes des références onon hande kala cohluɗo damal ɓamtare e nder leydi Mauritanie
so heɗima on tan dañat damal ngal sodori ha wawa tigui ɓamta hen ɓen ɓe foti ɓamtude ne tawno on gaccani jiɗɗo bonde bona kadi oɗon ni balla yiɗɓe wonde ɓe yo won ne tawno oɗon gandi jiɗɗo bonde o so ɗaccama o boni ma o bona bonnora jiɗɗo wonde o kono jiɗɗo wonde o so wallama woni ma wona wonna jiɗɗo bonde o so tawi noon oɗon joguino sikke wonde concert o ma fus ene wayno fusi ne tawno ko metti on ko ɗum woni ko metti jeunesse Mauritanie fof ne fotiri so tawi wonde oɗon panditino wonde concert o ko guise fermé wonanno o woni guise fermé ne tawno hande alamo ɗum ɗon musani tawa kay ka jiɗɗo potal e nder Mauritanie walla so tawi ka groupe ɓaleru e nder Mauritanie hayɓe gona guri ɓaleri ɗi ne tawno mar en hokka exemple won goto capato mo gandanɗa hoorema ko kamɓe pijji kamɓe ñamdata kamɓe jardata ko kamɓe jadata fofof ɗum noon ɓe kolliti wonde wona guri boɗeji ɗi ɓe gañi ala ɓe gañi ko golle golleteɗe ɗo toon ɗe gandanɗa hoorema jaadani e potal golle golleteɗe ɗo toon taw ko ɓuuram dolago e nder oɗon tuma golle golleteɗe ɗo toon taw ko dictature taw kadi aussi wona golle patriotisme bandiraɓe vraiment so tawi won liɓe luliɓe ne gagneje won dariɓe dadiɓe ne jullaje woni waɓe ne jamin Tekki en ni vous êtes des révolutionnaires oɗon notiti inde no noddirtoɗon nde ɗum weli neɗɗo metti neɗɗo hande darde nde dari ɗon e ɗo banggue rap Mauritanie ngam wawde yidde yo potal won e nder Mauritanie ɗum so tawi wonde ene ƴeewe numéro 1 ko onon jamin Tekki ko heddi ko noon wiɗi jingande ko duudotoɗo en jii concert o waɗama interdit waɗaka rapporté ko interdit ɓe mbi interdit firti wonde ko waɗata ne tawno ɓe jooɗaki e gonga eɓe cikki wonde so tawi gonga ari e nder oɗon tuma fenade foti ko mofade so wona ɗum fenade mabɓe ɗe gonga jamin Tekki o yolat ɗum ɓe mbi mok tati memata jeenayyi ɗum noon woni wallude ɓe ko nadde e nder plateforme uji ɗi yoɓa waɗa téléchargé kadi aussi wadde feere sooda e kele ɗe ko haali jogii ɗum noon numéro haali e inde mum ma woɗɗo affiché kala e mon jiɗɗo album jamin Tekki o ene wawi wadde mo contacté kala ɗo gonɗa ma heɓ album o ne poɗɗa heɓirde album o ne handirtini hen kadi onon sodoɓe album o woto kuule fawde ɗum hay nokku pawe ɗum e standard uji pawe ɗum e nder boîte de nuit ji pawe ɗum aussi e beddaji pawe ɗum e nder fuurolaji pawe ɗum e nder concert aji pawe ɗum hay takkoji palais président de la république pawe ɗum e nder bureau ji nde tawno so tawi neɗɗo wonanima e nangue wonan ɗum e ɓuɓri jammin noon koko wonani jeunesse Mauritanie fof e nangue hande noon eɓe poti ruttede teddugal ne tawno koɓe tedduɓe ko tedduɗo noon wawata teddinde tedduɗo ha tedda e yesso tedduɓe ne tawno mo teddadi wawa teddinde hay goto vive jamin Tekki vive jeunesse Mauritanie vive dendagal jiɗɗo potal e nder Mauritanie ɓuuram ndolago yo iw e nder Mauritanie yo gas ha laaɓa cer ne tawno eɗen gandi jambar dogani koko yiiloyi doole jamin noon ko yehi toon ko wona yaade ene ɗaɓɓoya oroji nawi ɗumen toon ala nawi ɗumen toon ko ha ɓe mbawa tigirigui darade darde ɓurde no ɓe darino nde wadde noon on jii ko ɓuuti holleri album biyeteɗo 30 ans album o ko affiche o adi haalde hoore mum jamin noon wona haala mum golloro golle ko golle mum golloro haala ɗum noon vraiment haalde e jamin Tekki ko haalde e pulagu haalde e jamin Tekki ko haalde e ɓamtare Mauritanie haalde e jamin Tekki ko yidde potal haalde e jamin Tekki ko yidde yo ɓuuram ndolago iw wadde noon jammo ɓe ndondi o ko ɗum woni koɓe ndondi gila hanki taw hande arani ne tawno ɓe mbiyani wonde ngare mbaɗen ko en potani wadde ɓe mbi wonde ko daroɗen dadoɗen ne tawno fodde rokketake tettara fodde so wona ganduɗo fodde waɗa fodde nde no fotiri fodde ni ha timma haadi noon tettata fodde ko ganduɗo fodde aɗa yiɗi fodde nde noon woto fat hande tawma ɗon ala ko an tettata nde tettirtade noon ko haqqe haqilantagal tettirtade koye fannu mo mbawirɗa o e fannu mo gonirɗa o e fannu aussi mo jiyateɗa o ne tawno moni kala hande ene wawi wonde porteur de voix e nder leydi mum ne tawno sa woni leydi woto ƴeew ko leydi ndi waɗantuma ko ƴeew ko poɗɗa waɗande leydi ndi ko ɗum noon mention spéciale e jamin Tekki on kaɓama
hare nde muusi metti on jehi on ngari kadi goddi kewɗi koynima hakkillaji kewɗi o wi poofaali kewɗi mottama ne tawno eɓe gandi waaɓe ne mbaɗon ni so tawi woni e nder leydi ene poti wattede hakkille sanne ɗum noon watte mon hakkille ko jambaragal mon watte mon hakkille ko yidde on potal watte mon hakkille ko haqilantagal mon ne tawno ko batton ko mo ala expérience mo jogaki hakkille wawa wadde ko way noon ne tawno jamanu hande o yimde ko gandanɗa hoorema ene naata e nder ɓoggi ɓerde yimɓe ɗe c'est pas donné à tout le monde ɗum noon ko weltare ne fewi ne fewi ne fewi ne fewi yiide jamin Tekki naata Mauritanie hunde nde waɗa dille wadde noon hare mon nde wona hare gacce ndeɗo hare nde kaɓere ɗon ko hono ndeɗo hare Sekou Oumar Kodara ma isi Elimane Siré Samba Demba Ali Moutar haɓeteno ndeɗo hare nde kaɓere ɗon ko ndeɗo hare tigirigi ha joni Amadou Hampate Ba haɓeteno e nder oɗum tuma goto foof ene waɗi hare nde kaɓirɗa ndeɗo hare nde kaɓere ɗon ko ndeɗo Samba Guela Gueji en kaɓeteno ndeɗo hare nde kaɓere noon ko ndeɗo jambareɓe ɓe gandanɗa hoorema tigirigi darinoɓe dadinoɓe e frontiére ndimago caliɗo jasire lumbira ɗumen ɗo ko hono ndeɗo hare tigirigi haɓirano onon noon ɓoyde leggal e ndiyam tagara ɗum wontude noon wonde on banggue goɗɗo tagani on wontude tigirigi ko jananum ko ala oɗon keddi e ko gonnoɗon ko ne tawno oɗon gandi hande yakare Mauritanie foof nana fawe mon ne tawno kon fierté e nder leydi Mauritanie kono noon on natti tan wonde fierté e nder leydi Mauritanie kon fierté e Afrique fof ne fotiri vous êtes des révolutionnaires ɗum noon bandiraɓe jeehe cuudoye album o wonɓe ɗo e Sénégal wonɓe un peu partout dans le monde naate e nder plateforme uji ɗi aussi ene waɗi hen disponible ne handirta ni mbare ɓe keɓa streaming mo ala hay nokku dans ce cas aussi album o wawa yeyede telle sorte que beele eɓe keɓa ko hay goto heɓani e nder leydi Mauritanie e nder oɗon tuma heɓde hen disque d'or ene wawi wonde ko ɗum woni ko ñaguimi ko ɗum woni ko jinmi kadi ko ɗum woni ko mbiyanmi pulagu foof yo wat ko heddi ko noon bandiraɓe musidɓe emin dokka on rendez-vous le 7 mai so Allah ko lamɗo jaaɓi toon to Cices tawa noon ko ruttude teddugal min DJ Du eɓe mbaɗami rendre hommage eɓe mbaɗami honoré ñande hen salle mo 1200 place tawa noon artiste jogorɗo hufde oɗon jammo o ko authentique kono noon nalankoɓe hewɓe ne invita hen gila e waɗoɓe rap ha ɓe mbaɗani rap ne tawno eɗen invité hen Abou Djoubade en eɗen invité hen Oumar Fouta en eɗen invité hen Boy Diara en eɗen invité hen Advise en eɗen invité hen Elhadji Baba Mal en eɗen invité hen Kane Diallo Welma en eɗen invité hen Aliou Guissé Ɓoccitiɗo en eɗen invité hen eɗen invité hen nde tawno ɓe en limani ɓe ɓuuri hewde eɓe limɗen ɗo henne ɓe haadi ko pulago mbiɗon en mbawa ɗaccude tigui ɓen ɓe gandanɗa hoore ma koye tappere mumen ndewɗen te ko hohoɓe pular ɗum noon ko guépard marketing événementiel e gardegol Oumar Talla ko kamɓe miiji miijo ngo mbaɗi tigirigui ngal ɗon gueɗal ɓe guitti ngal ɗon teddugal ɓe pawi ɗum tigirigui ha joni e dow keji DJ Du ene gasa taw mi hattanani ɗum kono noon rendo fulɓe ne hattani ɗum nde tawno teddugal ngal wona min ko rendo fulɓe fof no fotiri ɗum noon bandiraɓe affiche o ene wayno yalti mon jiiɗum ɗon kala e mon keɓɗo affiche o yawa ɗum partagé kadi aussi holla bandum anda wonde so nden yonti ha joni so tawi hunde nde rewi lawol ko pulago tan gañi ɗum noon bandiraɓe musidɓe sappo a jamin Tekki vraiment hono mon weɓani kadi oɗon beeli jibinde ñande jam en bone foof dawi ne tawno kala mo jibini on jibinani yafus jibinani tigirigui ha joni yambar ɗum noon le combat continue ko hande jamin ɓuuri wonde jamin ne tawno jamin koko awno ko fuɗi hay sinno ɓe goni ladde santaka dimanche hatta ɗum layat tan waɗa jibinoje ko ɗum woni ko jiiɗon hande ne tawno ko fuɗi e ko takki wona gotum tigui on jarama continue wadde abonné mbaɗon partagé mbaɗon like ɗacconen commentaire uji mon nde tawno doole lingu ko ndiyam min doolam ko olon doole Tiitoonde ko pulago tigui yo Allah hokku en dañde fartange wawde tiguirigui jaɓɓinde leñol ngol
ɗum noon onon wiɓe ɓe aussi joyeux anniversaire ɓe on mbiyama on jarama onon ɓe jiimi message uji mon e vidéo ji mon eɓe mi yiyani ɓe fala kala ɗo neɗɗo wawi wonde vraiment ñaganima kam mi heeɓi vidéo ji ha heewi mi heeɓi kadi aussi affiche aji ha heewi par rapport e côté anniversaire am o eywa message uji ɗi gasata appel aji un peu partout cadeau ji vraiment on kolliri wonde yidde mon e leñol ngol somi fuuyi noon mi sikka ko min ala on ha min ko rendo pulago ngol ɗo lawol ngol ƴettumi somi ɗacci ɗum tan mami yeewe min tan e hooram wadde noon ko pulago ngu tagi ɗum noon ma en ɓeydo jaggude e pulago ngu kala ko jiiɗen ene ɓamta pulago ko enene mom jagguidirta juuɗe en gonanen ɗo ma Samba en gonanen ɗo ma Demba gonan ɗen ɗon ko pulago ne tawno koɓe puniɗo noon foti ko ajjade sigi bandiraɓe musidɓe on jarama on beltanama hande ko ɗum wonno information mo gadduno ɗen e yidde kadi aussi haalande yimɓeɓe ko kewi concert le 5 mars jogornoɗo wadde toon to arena ina wayno waɗama interdit firti wonde ko wawa wadde te ko kamɓe dokkuno autorisation kamɓe tetti ɗum firti wonde laamu Mauritanie ko indo laamu kono wona laamu ko dictateur ji woni toon nde tawno potal ala e nder Mauritanie kono noon ɓooyi judde fof koko wodata so tawi waɓe ne jamin Tekki en no goodi ko tongu dasi fof ma to e teppere jomum tigi ne tawno ko sinno hanno boye laamade kono ma sinno laatana ɓe dariɓe mbi wonde potal wodata ko kañumen tan poti laamade on jarama